أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعم. واعلموا أن ما غنمتم من شيء نعم. فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل نعم. إن كنتم آمنتم بالله نعم. ما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. نعم. الله يعلم غندي نعم. أن ما غنمتم كلا كوندون نعم. أي أخذتم من الكفار كلا جبود الأمة جودي هفرد نعم. on بولي هفرد بل مبي جودي مبي غدي مهم. من شيء هو دبا نون فوف نعم. تن جودي دارين تلين مهم. فأن لله غندون ودني الله نعم. kon dendin ɗon ɗon ko مهم. humusahu joyabal mum نعم. a faami joyabal jawdi wata ko pecce joyi نعم. gotal ngal ko Allah ina ɗum jeyi نعم. on ko Allah nena totere nayaɓal ngal to joyabal ngal نعم. geɗe nayi keddiɗe fecce arabe hono joyi so نعم. kono مهم. humusa joyabal ngal ay ya'muru fihi نعم. ma yasa ngal ɗon joyabal ko kanko jeyingal مهم. o golla e maggal ko yiɗi fof نعم. walir rasuli ko نعم. Allah e nelaɗo Allah مهم. wali dol gol ba e jomiraɓe malla dal makko ɓe نعم. jiɗi kanko annabi مهم. ko bani hashim sirfaɓe makkarage ɓe ñamata asakal ɓe نعم. dokke hen ɓe kutoro مهم. wal yatama e ɓiɓɓe julɓe alyatimeɓe نعم. ɓe dokke e joƴɓal makko ngal مهم. won masakine e miskineɓe نعم. wabni sabile ɓi lawol نعم. ɗum neɗɗo ɗanniyanke tan garɗo ɗon مهم. ene siñce hen tawa ko signe ragile passe mum ha e fof mum مهم. ne rokke hen famide نعم. in kuntum so on laatima نعم. amantum onon gonɗini billahi Allah مهم. famide gandiron noon jaɓɓiɗon noon نعم. famide مهم. wama anzalna e komin jippini نعم. ala abdina e dow macciɗo amen نعم. Muhammad famide minal malaki ɗum wadda malaikaji نعم. ayaji yawmal furqani ñalawma ceerugal gonga fenade نعم. yawmal walde badiri نعم. yawma badirin نعم. alfariqu bayna alhaqqi wal batil ñande walde badiri ñande hen ɓe gandi gonga fenade نعم. e ko gonga wawi fenade نعم. sabi gonga ko temet tato e sappotere neɗɗo won ɓe darino e gonga نعم. fenade arme mum on ko ujunere gorko نعم. e kono hande ɓe kawrude wajiɓe paɗe mumen jiɓɗiri نعم. famide capan jiɓɗi waɗa e mabɓe capan jiɓɗi daha نعم. heddiɓe ulde ladde ɗum ñalawma yawmal furqan نعم. ñalawma ceerugal gonga e fenade نعم. yawmal tagal jam'ani ñalawma ñande pelle ɗiɗi ɗe kawri نعم. muslimun wal kuffar مهم. julɓe e hefere ɓe ñande kawrata نعم. wallahu Allah ala kulli shay'in kala hunde نعم. qadirun ko kattata نعم. o minhu ene jeeya e hattan makko he مهم. nasrukum wallude on نعم. ma illatukum مهم. wondude pamɗugol mon نعم. kasarati himɓe kewgol maɓɓe نعم. kamɓe de ɓe keewi ko nafani hen batte dani ɓe dogde de نعم. fami onon de kon seeɗa kono on pooli مهم. goro hen نعم. إذا أنتم id tuma نعم. antum nde onon مهم. oɗon laati bil urbati dunya نعم. e caangol ngol ko ɓuri ɓadade caangol ɓeɗode ɓurba minal madinati نعم. kono kette banggue ɓurɗo ɓadade madina o مهم. dammel ayni e janibul badi نعم. kono ngoni bil udwati e banggue e caangol addunya ɓurɗo ɓadade madina o نعم. ɗum no kamɓe hefereɓe مهم. bil udwati ɓe ngoni e fongo caangol نعم. al uswa ɓurɗo woɗɗude o نعم. kamɓe keedi to مهم. wa rakbu sate o نعم. fami makka naɓe ne keedi to onon on keedi ka نعم. kamɓe sate joguinoɓe jiggoɗe ɓe نعم. asfala min ko ɓe ngoni less bon نعم. kamɓe hiire min ko less gorodirɗon maɓɓe woni kamɓe daɗi on نعم. walaw taba'attum نعم. sinno on poddodirɗo on mbadduno rendez-vous onon kawre waktu tiɗon kamɓe نعم. lahtalatum ma on ndurgo toon نعم. fi mi'ade fodore مهم. walakin ko woni kay kanko Allah نعم. jama'akum bi ghayri mi'adin مهم. ayde pelle ɗe telɓodirta ɓe tinani o sinno onon fedde julɓe ɗe نعم. e Abou Jahalin son kaduna bakku tel kawren ɗo مهم. rendez-vous fosan wodanno e mon fos نعم. kono noon ko oɗon jaha tan ha mbaɗɗon maɓɓe bele نعم. kawta o naɓɓe noon jinɗuɗon hawrude مهم. jinɗuɗon hawrude ko joguinoɓe jiggore نعم. ɓen jinɗuɗon hawrude tan moɓan jawdinama kono Allah waɗi ɓen ɓe lurtodirɗon نعم. tawi Allah yiɗi ko yo kom onon yon telɓodir نعم. Allah ko ɗum yiɗi ko onon wona ɗum jiɗɗon نعم. kono Allah yiɗi ko ɗum rutoɗa نعم. famide نعم. ɓe telɓodirton fami ɓeɗen jamdirton نعم. fami tokkoya kole ولكن يدي الله walaw tawa atum sinno on poddodirima e waktu yon kawri waktu tel lahtatum onon ɓeɗo juɗɗuma on lurdoɗon نعم. filmi ada fodore walakin ko woni jama'akum bi ghayri mi'adin نعم. kono tan Allah rendinimon ko adda e wadde fodore نعم. yaggade yallah holko waɗimo haw ñaawa kanko Allah مهم. amaran fi نعم. kaane laatiɗo mafhulan ena golla fi ilmihi no gandal makko نعم. wa hawana on ɗon fi مهم. nasrul islami ko wallude l'islam نعم. fami wa mahbu e mumtude نعم. kufre keferagal fa'ala dhalika o golli ɗum نعم. liyahlika ga halko famide man halaka on talkiɗo نعم. am bayyinatin ga seede ga hujja baada hujjade caggal hujja fen famide e qamata alayhi taw hujja darima dow makko نعم. wa hiya nasrul mu'minin مهم. wallugol julɓe نعم. ma illati wondude famɗugol maɓɓe نعم. famide alal jeyshil kasiri نعم. Allah jingani ɓe dow armi keew kefiri مهم. o yahaya kadi huura hollum gonɗina مهم. e famide e liyahalika o yakfuɗo مهم. o faani نعم. ha halko fuɗɗuma ha heefode ɗum won maɗa o filo makko maɗa liyahalika
ha heefude نعم o yaha yaha wuuro so tuba ha gonɗina non no kefere o maayi juulɗo ko ɓuur on man ha o yaha yaha ha gonɗina man hayya on gonɗin نعم am bayinatin ga hujja laaɓɗo نعم wa inna allaha na allah نعم la sami'un ko nanowo kumbuɗi mon نعم alimun نعم ganndo golle mon نعم jamta ha joni نعم idiriga humullahu نعم ɗumande allah hollumaɓe ɗumande allah hollumaɓe kamɓe hetereɓe نعم fi manamika e ɗoygol ma نعم ko andila sa sallam koyɗuɗa نعم aɗa yi arme hetereɓe kaliɗen koɓe seeɗa نعم e koyɗol he fa ahbata bihi ashabaka fa surru ne pinɗa nde نعم kaɓruɗa sahaba ma mbiɗa mbi fedde hefere ɓe koɓe seeɗa yalta نعم kaɓruɗaɓe tan ɓe belti kamɓe julɓe ɓe belti no fewi kaɓruɗaɓe wona نعم ɓe belti joni walaw arakum sinno allah hollinaɓe نعم koyɗol ha kasiran koɓe hewɓe la fashiltum ma on kulanno نعم warata nasakum ma on puuɗodiranno ma on murdanno fil amri e fi o نعم holɗum habaru kaɓoyɗen ala joɗɗen kaɓoyɗen joɗɗen nan hollumaɓe koyɗol kaɓe kini teftet no buubi ni نعم pinɗa kalanɗaɓe sen mbiyon ja tuko hewanta ɗum kono noon jiiɗaɓe koyɗol koɓe seeɗa en jiiɗaɓe jihantan moññeɓe tan gata moñƴeɓe tan gata wajiɓe cofti hen leydi نعم walakin allah woni allah kay نعم sallama kanko hisni mon e nuural نعم e puɗɗodiral ɗin noon kanko alimun ko ganndo نعم ɓidati suduri ko woni e nder ɗet wona nder becce maɗa wa idrikumuhum نعم tumade allah holli hefereɓe e on idrikumuhum tumade allah nde ande ɓe kawrude hefereɓe jiiɓi tan نعم ɓen tarɗata ɓo mahamadou ɗen tan kamɓe ɗi boti نعم ni tan boti moñña tan jen famille kamɓe ne ɓe jiiɓen tan ɓe jawi ɗumen andi ko pelle pelle tan arata tigi kono fama noon ɓen gonde arna goɗɗo on arna luru on yiyatake arɓe welani hawrude malaikaji allah ɓen deke nelaɗe min gonde e malaikaji allah wonde kamɓe tan mi nafti yi famille نعم jokkoya o wi no holli on nder idel taka tuntumaɗa kawruɗon fi ayunikum e gite mon yurikumuhum made allah holli on ɓe idel taka tuntumaɗa kono julɓe jas allah holli on ɓe nde allah holli on hefereɓe jiiɗo ɓe gite mon idel taka tuntumaɗa kawruɗon e maɓɓe ɗe allah holli mon fi ayunikum e gite mon woni ɗon koɓe seeɗa nahwa 70 aw 100 ɗum noon alfum ay koni kamɓe hefereɓe ko allah famɗini ɓe yeeso julɓe wona no mbino mbaɗen nde julɓe nde allah yimɓe nde allah hulɓe tan ke ujunere gorko ɓen capan jeeɗi tan gonɗo walla temedere gorko fiya ɗumen ha aɗa so ene mon tan jennaɓe yen ujunere gorko allah famɗini ɓe yeeso gite maɓɓe gite yeeso e maɓɓe ɗo way kono capan jeeɗi gorko kamɓe koɓe temedere wadde kamɓe to maɓɓe kamɓe ɓuuri ɓeɗo heewde te kamɓe koɓe temedere e sappo e tan wala temedere e sappo fawɓe ɓeeɗa ko ujunere kono kamɓe to maɓɓe dental maɓɓe ngal ɗo ɓuri ɓeeɗo noon ko noon allah waɗi e gite maɓɓe andi surtout kamɓe cuusa ɓe caasa tigi rigi wawa dartade waji ɗum noon saɗa sippira neɗɗo so woni yeeso ma o wayno huɓere ni tan an kam ƴewta jullaji ngala mbeɗa yalno ɗaati kono ka janowo eyi lemon moƴƴi ganda kam ka janowo kala jogorliɓe amin mbaɗa noon joomum waɗa noon feere tan jaro yeeso neɗɗo tan hulɓino kala kam nde puɗɗama tan ɓerde ma nde dilli leydi faɗi kono so a yima tan a yawima ne hasi a liɓat kamɓe ne hefere ɓe allah addiɓe tan waɗi ɓe koɓe seeɗa yan kono capanɗe ɗiɗi gorko waɗa ujunere gorko te koɓe ujunere neɗɗo ɗuma ɗum o waɗiri noon ko julɓe ha jawoɓe wawa nadde jokkuya a faami kadi walaw arakum sinno noon o yuqallilukum ononne kadi allah famɗini mon ononne kadi limore mon de allah famɗini limore mon fi ayunihim e gite maɓɓe li yakdi muga haɓe gara e mon yimɓeɗe muga haɓe gara e mon wala yaltuta nusuta hakkitala yimɓe haɓe e moɗon haala ɗum ɗo noon gabla iltihamil harɓe ɗum ɗo ko adi ɗeɓe pelɓodirtode waɗinen mbaddata garage ko nden ɗum wayni goto foof allah holɗima gite goɗɗo e gite mum ɓeeɗo ko seeɗa e wonɗo min gara tan min liggitaɓe min jawta goto fof ɗum waɗa e gite mum andi sikki ala ɓe mbawata gartodiri jokkoya joni noon falamman tahama gila nden noon ɓe pelɓodiri tewo corps à corps arahum iyahum mislayhim kama fi ali imran nden noon woni noon nde ɓe jiiɗum ɓe pelɓodir tan allah artirima no fonno waade ni ɓe jii julɓe julɓe jii hefere ɓe deke ɓene kewi heɓta ɗum kamɓe cowanɗe ɗiɗi e men
ma fi alima wal kala wadir non li yaqdi allah nga allah nyaaba amaran fi kana lati be mafulan ko balla dal te yalla ko koddir am galini o do comme habitude ko dilbi kono yimbe ngoni en kanmen pamani allah gati en ani o don nyalaw kay sa allah golli mo kasi gol ko wala wa ila allah subhanahu wa ta'ala turja'u tinte ak mur den nangal fi kuji family ya ayyuhal ladina amanu ayyuhal bawli bal إذا لقيتم سون كوري فئة أفد هافرة فاثبتوا تبته لقتالهم أحب دمك تبته إن درجة ولا تنحزموا وتقول دمك واذكروا الله أن جمتوا لله كثيرا كثير ودعوه بالنصر من يعبد بلد الله أكبر الله بند من اللهم انصرنا عليهم الله بند من دومك ونحبر ونبدوات لعلكم بلا جو تفلحون ورمال وأطيعوا الله قصدا الله ورسوله قصدا الله ولا تنازعوا وتقودوا ندري وتدوري فيما بينكم كن حكم ما كان يبود دوري والله دور من كلا كن غني كون غول غوتال من جارك ياس ولا تنازعوا وتقودوا ندري وتدوري فتفشلوا سكفلون وتذهب ريحكم دولة من سممن يا سممن سدي بلول كان سممن يا wasbiru munyan kade hare munyade ngede o yuwede non e yude soppude sapede warde kon oto jiya tan yibana chama tan dokon ana tabite wasbiru munyon inna allaha alla de ma as-sabirin wonde mun wondire bin nasr wala ballal e jingan gon wala takunu oto laatude kalleyi on bayna ben kharaju yaltube min dirihim umarda galleji mal li yamna'u ghayrahum haɓe kada ko wona kamɓe wonam yarji'u min duttaki afan ba'da najatiha ay Abu Jahal en gummotorde anda wi onon julɓe oto nande e arme hefere ɓe sa yi nde ɓe jaltata galleji men makka aɓe ngara ga sa yi goɗɗo faaro sa yi bajo ngol ɗo ɗufngol balaɓe ko fande bajuna bakko hantine yaha peli ɗum ko aduna meho faaro ɓolo wasugol noon ɓe gummori onon oto nande ma tabi no min gumur be ko jira non ko rende be kam ko fo dum tafati dum ko na ngardini na ngardini so kam ko sifa mawni kinat sifa wasu e mi tan jan liki tan ndaf bataran ori anas inde be jaltide o tan be jalti galleji mabbe bataran be nyaaje ori annas e yingi naadi hollude yimbe e hollude gite yimbe an afamide ori annas e hollugo yimbe wa yasudduna be paddo yimbe be an sabilillah ka dini allah wallahu allah bima ya'malu ko be gonnata ko mo ki dum ko pilti walla bima no inshallah jangira ya'malu jangira tam on be ma ko ya'malu de allah ko be gollata ko en fiiti dum ne hoyndi na andi ay ko tanon onon julbe kada ko batton kan allah kan humbi jonno goddo ko jobo on golle mon Allah ko jogo golle mak donc ha joni wa izayyana lahum ash-shaytan tuma ash-shaytan sudani bi iblis sudani bi a'malahum golleji mak an asja'ahum hulum iblis ari susni berde mak muhammad e denten mo jangire beta liki tan ngal ka ullowi ciusal e berde mak kam iblis afami susni be tigri ala liga al-muslimin hawlu bil lamma khafu khuruj bil hafala ba kullu adam kullu yidda mi ma sanji hijbe ko mande nela dañ arma madina foko mabbe woni jehi don senda wala ben iblis ari naata berde man susni wa qala sayyidana bi ahna iblis biyani la ghaliba lakum al-yawm qala arana mun hande be wulidi min naata yimbe be anda ala neddo hande arama tusu dara yeso mo on kala dari yeso mon hande on kola iblis badi on message ner berde man be cikki ko non لا غالب قولوا على لكم من دون اليوم عند من الناس وإن من كده كم إبليس وإن من كده جعل لكم ومن قدير منكم برلمون من بني من كنان وكان أتاه في سورة بن مالك في تلك الناحية أي كم إبليس أعرف عليك بعد سورة بن مالك جابر جيد كتشكل جيد من وقت مالك بيت كان جيد كم سورة بن مالك إبليس وند دادي ما أري ما كان هذا من سورة من أرمان فوق كتشكل مور كم بالله ما تقولنا ولا سورة كذا بس saya يقول hari kembali onta nah mi ko cakal min mon gon tan be gandi non sura ko jamba ja ko tigri way do fol tan be feli de non na sura ko to sari ko gujjo on yibe ko nanu den jiddo kan dogal wayni men jaaru na ko mi won balla mon ko dido modon sala jabbe min ko min da wonde mon
waɗi koye mbadi suraqatu bne malik نعم joni noon falamma tara'atil fi'atani نعم guila nden pellel ɗe ɗiɗi kuccodiri نعم al muslimata wal kafirata wara al malaikata guila nden noon fedde julɓe nde ari fedde hefere ari ɓe kuccodiri iblis noon ne yiya koɓe jiyata iblis yii malaika aji ne coome julɓe he نعم iblis waɗi feere kadi ɓuuti نعم holli goɗɓe نعم aleya birɗi iblis baɗi نعم ara fati gallu attide ɓe bonɗa ƴeewen sago fami نعم eyyi jokko jani famile نعم eyyi jokkan haɓi نعم joni noon o wi falamma tara'atil fi'atani guila ndiyan pelle ɗe ɗiɗi kuccodiri نعم famide nakasa o yaatiri caggal o nakasa rutti نعم ala añi bayi e tappe makko نعم wa qala o wiɓe lamma qalu lahu ijam atahdununa نعم ala hadal hal nden ɓe jiiɓande kanko suragatu mo jaggodira mawɗo hefere ɓe jaggodira baje ɓe jaada نعم nden hanki tan ko pleyidire e julɓe tan kanko iblis o yii malaikaji malaika heƴƴane cheyɗan kanko waɗi feere o heɓti junngo makko نعم o gatti junngo makko o ɓocciri waji o nokke ko renda nokke société bindi en accan min ɗo gadda min ha yeeso tan gappa min نعم min keɗɗon ko haala eyi ma haala mawɗo o wi نعم innino min ara mbaɗa yiyama ala tawno koɓe jiyata mi yiiɗo malaikaji ɗin ɗo kala deppuɗo ha yettiɓe hannde نعم tan goppoɗo boni min de mi yii ko on jiyani نعم innino min ahafullah mbeɗa huuli allah nde allah halkatami hannde نعم mi dogani tan ko teɓɓata tan islam ɗo waji waɗi ko suufle ƴogi hen نعم kanko suufle makko ƴogi hen eyi ɓeɗa kam ayi نعم wallahu allah noon نعم sadidu ko cattuɗo alɓigaɓe lepte نعم mi jiyani نعم أنا أعلم بريء o wi ɓe innino min bari on mbeɗa نعم hisni mbeɗa woɗɗiti min koɓe mon min kay mi annda mon on ganda kam نعم innino min ara mbaɗa yiyama la tarawno ko jiyata e malaikaji نعم innino min ahafullah mbeɗa huuli allah hade allah wardemi hende نعم wallahu allah sadidu ko cattuɗo alɓigaɓe lepte نعم o wini moɗa ɗo ɓe ndundiri kanko famida id yaqulu lmunafiqun tuma nafiqe ɓe mbiyata نعم walladina ɓen fi qulubihim ɗowne ɓerɗe mumen maradun ñaw نعم ɗum loore fimde garra homti mbi garra homti haula ɓeeɗo julɓe نعم homtiɓe ha faami dinuhum diine maɓɓe نعم ay añani kaɗo haala nan kalɗon ko hakkude fedde julɓe nde نعم e fedde hefere ɓe نعم joni noon fedde julɓe nde jaati e koye mumen نعم nafiqe ɓe ne nder maɓɓe نعم ɓen ɗo nafiqe ɓe no gona wiide nden ɓe jii hefere ɓe no mbayni kewini mumen mouhamadou e yimɓe muɗum نعم kamɓe ɗe diine maɓɓe homti نعم diine maɓɓe homti so cikki kamɓe ɗon koye mbayni ne mbawi habde dardude ɓe no fallere moƴƴe hay fallere moƴƴe hande نعم sen ceertama ɗo hande nafiqeɓe ne gonde nder maɓɓe kañumen kulideɗi نعم kulideɗi ha gofoji hino puttini ɓe mbi joni mouhamadou e sahaba muɗum نعم diine maɓɓe o homti sikata wonko ɓe goni walla koɓe jogui نعم soɓe darima yesso ɓeɓe hande soɓe ceerta mum ɓe ganda ɗum moƴƴani نعم fami نعم garra homti haula ɓeeɗo julɓe homtiɓe dinuhum diine maɓɓe نعم id haraju holɗum nde ɓe jarti ma illati mondude kamɗugol maɓɓe نعم yuqatiluna al jam al kasira aɓe kaɓoya e dental manggal tawahhuman نعم gam sikkude annamne kamɓe نعم yunsaruna bi sababihi eɓe cikka ma allah wannuɓe نعم cikkata qala taala allah wiɓe fi jawabi allah haala jabol maɓɓe allah wi o man yatawakkal kala mo wakkili نعم alallahi allah o hollori allah نعم fam inna allahan allah asijum ko jaaliɗo ko kolɗo e fii makko نعم hakimun ko karalla golle makko نعم allah wi won annabi walaw tara sinno iyan an muhammad نعم id yatawaffa alladina kafaru نعم tumata tamata ɗin pittali almalaika pittali heferaɓe tumata tamata pittali maɓɓe نعم almalaikatu malaikaɓe yadribuna malaikaɓe ine piya نعم wujuhahum jeesa maɓɓe نعم wa adbarahum e cagale maɓɓe piya ɗum ɓoole jamɗe نعم a faami ɓe mbiyaɓe o duuɗu meɗe ala bal haɗiɗi lefto cumara نعم allah wi nanaɗan sinno a yiyam hefere ɓe nde maayata نعم hefere tan maaya malaikaji leɓɓe ngarat نعم piyamo kelle e dote piyamo kelle haqqillaji نعم yo ottu ruhu o yalta نعم debbo so ngarwi walla ɗum yo ottu walla ɓinguel ngel yalti نعم kamɓene malaikaji ngarat piya ɓe kelle haqqillaji piya kelle e dote kelle musde نعم ko ɓoole makko ko ɓooli نعم saddet saddet yo jom ottu bende wonki ngal نعم yo andu wonkeltoro hunduko en jom ɓattat hunduko so na ruhu o son yalta نعم ko lilla wurtina tan
suuf irjaad jaɓan kon jaggan sa gashi on serfona kono seedi kedi du kefer son yalla kono musa musa Jadi makan mate. ɗum noon o zuuqu meeɗi adab al hariqi lefta cumara lefta jayngol sinno a yiyanno ɗum noon o jawabu laɓo ko lara ayta ma yiyanno amaran fi ɗumen mawɗo zalika gonɗo leftugol ngol ala leftata heetata sangana paya mayɗo ko bima kaddamat sabi ko ardina ɗum aydi ɗum juuɗe mon zalika gonɗo leftugol ngon jiiɗo men mbaɗi on bima kaddamat sabamen ko ardi ɗum aydi ɗum juuɗe mon a famide abbarat biha duna gayriha li anna aksara al afali tusabalu biha ande wi bima kaddamat aji mo juuɗe mon gardi juuɗe mon golliɗe golle anda neɗɗo wona juutta jogi kono ko heewi e golle ma ko juuɗe golli jungo ramata jungo jabbata jungo soñata jungo lappata anda ɗum wiye golle mon ko golle an gollide jungo ma armande koyngal ne kañum ay golli balde kam koyngal tan tattata ɗum famide on ɓuri hewde e golle neɗɗo juuɗe tan golle ɗum mana wa anna allaha na allah kadi leyso laataake ɓe zallamin ko tooñowo lil abidi wonande jiyaɓe toñata jiyaɓe kala ko dañƴon ɗo ko jiiɗon ɗo onon golli onon mbaɗa onon gollan koye mon allah leftiri mon jaɓon gakko ka da'abi ɗum way kono aada aani firawna hono yimɓe firawna e gureji mum walleyno ɗin leƴƴi min gabnihim kadi noon ɓen kafaruɓe jeddino ɓe ayatida ayaji allah fa ahalahumullah ena jaggiri ɓe lefti ɓeɗunomin sobaɓure bakkaji maɓɓe inna allahan allah kawiyum ko cembinɗo ko cembuɗo e dow kala ko muuyi wadde sadidu ko cattuɗo aliga bi wonande lefte dalika ɗe lefte hefere ɓe leftaɗe ko bi an wonde anna allahan allah lam wiya ko o laataki mo gayyiran amo wayla ni'mata ni'ma an'ama ha mo neminna ɗum ala qawmin e yimɓe hatta yughayyiru ha ɓe mbayla ma bi anfusihim ko woniɗo maɓɓe ɗo keɓe mbaɗɗan fami allah so allah addini on neema rokkimon yaajede e neema e cellal fof ko heftata mum sona pirton mbaylon natton wonde fof ciɓ natton yimɓe looɓe natton fewnude watton bonnude allah itta neema o adda caɗele lompi ɗum won adal jiiɗi hiri kala yimɓe gussi fof allah adda caɗele ɗe ɓowɗi kewɗi en bone maydeji ɗum fof en gandan sa yi wayino tan on ko usta on gusta wa anna allaha na allah sami'un ko nanowo konguɗi mon alimun ko gando golle mon kada abi ali firawna way kadi kono aada heno yimɓe firawna walleyna ɗin leƴƴi min kam hen kadi kaddabuɓe pennino bi ayati rabbihim ayaji joom maɓɓe famide fa ahlaknahum min kalkiriɓe bi dunubihim sababude bakkatuji maɓɓe wa aghraqna min juuli ala firawna korejum fof joola famide wa kullun kala gotel e leƴƴi jaw leƴƴi penninoɗ ɗi tamuɓe laatino zalima koɓe toon hen goto fof kamin toni hoɓe o nasala fi Qurayzata oɗo aya ɓurana gaɗa o jibi koye bani Qurayzata en leñuɗe leƴƴi yahudi en fof allah wi inna sharra dawabbi ayde fof ko ɓuri bonde fof e daabeje endallahi ɗo allah ɗo alleyino ko ɓen kafaru yedduɓe allah ɓe fofno kamɓe la yuɓinino ɓe gomɗinani allah alleyni kamɓe goni ɓen hatta ɓe gaadodiruɗa minum e mumen allah yuɗinul mushrikina kamɓe yahudi en koɓe hoɗɗo sere maɗo an nelaɓe sere maɗo hefere mbadduɗon maslaha koɗe ɗum ko ndigal moƴƴal ɓe keddo e keferagal maɓɓe an gona e diine ma ndeññol hurumaji hayso kefere goɗɗo arini ha ɓayma ɗoɓe jinggu ɗum won aadi noon hefere ɓena poɓɓi ha mbayno leydi ngummi to makka ngari noon ɓe jii galɗo keɓal no wayni ɓe noddiɓe tan ɓe pellide firtude aadi o ɓe darwini kay nelaɗo e gumumen to gasinata ɓe pellide firtude oɗo aadi ɓe janto e hefere allah waɗino hefere ɓe kulol ɓeddajar ɓeɗo men ɓe ladde ndoddi kooti dande kooti nelaɗo ɗum aada maɓɓe kamɓe tawde ko onon ndeke son pewndima tan on mbarat min wadda min gara min min liggitama nelaɗo wari ɓe mbaɗa ɓe ndiɓaɗi ɗum waɗi noon ha joni ha hannde ha ɗo gonɗen ɗo aɓen desina ɓe madina koɓe heftoɓe waɗi ɗum noon waɗa kanko ɗum o heɓa yahude israel heɓe ɗum waɗi ha ɗo gonɗen en mbi madina koɓe ɓuure maɓɓe kamɓe jeeyi koɓe heftoɓe maɓe jahoy tan nde allah andi kam nde wonata ɗon koɓe jahoy alleyni kamɓe ngoni ɓen hatta ɓe gaddirɗa minen mumen gaddirɗon noon saɗa haɓay abou jahali en makkanaɓe kamɓe ɓe jinganta ɓen somi reti noon caggal toon yanko duuna ɓe pirti ahadahum ahadi maɓɓe e kulle marratin e kala lawol fof ɓe gadodir ɗon pirtugol ngol ummoto kono maɓɓe te kamɓe koɓe casɓe ɗumne kamɓe la yettaquna ɓe
kulani Allah نعم kulani jamfade ɓe kersata Allah ɓe kersata jamfade نعم joni noon tawde ko noon annan firtu ahdi hakkude ma e maɓɓe نعم fa imma tastakannahum نعم so tawi a tawi fil harbi e nder hara نعم fa sharridi seeridir bihi maɓɓe min halme caggal maɓɓe sa tawi ɓe haara tan fi tan ha cakka marɗo kaɓɓa ɓe piyaɓe hande a yamirama annen oto hooloɓe hen ɓe konnaki نعم tan tawɗa ɓe har lakko ha muusi mbara ɓe kaɓɓa ɓe nan نعم لعلهم يلجؤ يذكرون أما شاء نعم من قبل أن بيني وإما تخافن نعم أن لا أرساهولي من قول يم ببرد من لا عاد نعم خيانة جام فادم نعم أقول لهم جام فادم فم بيد بيرلو نعم إليه ما دوم أحد ما بيأو على سواء قتل نعم أي نلا دل علويم سعد نرى هفر نجيه هن بنقاد نرى أن كبتها أن غفر الهرم قطع ونجادي هابو يسد أسكتي بيه نقول بفوج دي دي أمين نعم ada tibiya he mbadin ahdi nangam be pour be de iso en firti adi mi firti taw hande fami ngon ko jamfa noddu ko dilam bi adi firti no an on jamfa adi firti mun gandan hande kam ahdi an andi hunde fon way gal on ba yande am on ba yande amma kam ahdi oya kam firti bi man ala adi an ngandiro non min ngandiro jamfa biya won ma takhafan sa huli min qawmin yibbe hefere be madunda ahdi sa huli min khiyaratina jamfa fam biz yarlo ilayhim fi jamab fa amin ahadi mabbe ala sa'in kundira sawiyan anta wa hum bil ilmi ta on fokuti ya gandal bi naqdi ahdi wa ahdi hakul min firti man bi an tu'allimahum bihi ha gandina dum yalla yattahamuka bil qadri hada bidi me muhammad jamfa nanga hada bidi jul or jabon jamfa sa addira ma tawi wonno wayta firti aji Allah yiɗina en wonde jamfato jamfa kam yahata maɓɓe kam kono an ga bange ma ga jamfa on gandi ko Allah waɗiri noon inna Allah ayna Allah de la yuhibbu ida al kha'ina jamfato Allah yiɗa jamfato kala jamfato Allah yiɗa wa nazala fi man afala yawma badrin oɗo ay ɓurana garoɗo o jippi ko ɓe ɓoccitino wiinoɓe tan suufleji man ƴogno hen ñande wonde badiri ɓe doggi ɓe ndeɗɗoy kamɓe ɗaƴa kamɓe kam birde ulle neɗɗo aɓe jettoyi makka Allah dandi ɓe maya oɗo ay ɓuran fay koye ɓen eɓe kalde daɗi ngol ɗo gongol ɓe ndeɗata so Allah haaji ma wa alde wolde wonde ɓe jagge kadi ɓe ñammine leydi kamɓe ne so Allah haaji nafata ɓe tan koye ɓe garɓe tawta nelaɗo Allah ɓe gonta diina goto ɓe janta e makko ɓe mballambo e diine wa amma so ɓe kedda kefaragal bisimilla koyngal e leydi boddi e leydi kawrani hikka kawranmo Allah yi wala tahsibanna oto jikko an Muhammad alladhina ben kafaru yibbi Allah sababu be ndadi siko boccitima de afami wala tahsibanna oto jikko an Muhammad alladhina ben kafaru yibbi Allah sababu be ndadi on ala man dadani innahum lakam la yurjizuna ben donkinani be boccitaaki taw boccitaaki de oto jikko dum boccitaaki kam amin joggi be haju wa a'iddu lahum kablane kablane de be bangi hare fa mastaratum fadda hatta mun min quwwati umar da sembeji jode pucci min jogitaade kadde mon hatim jodan défense fu hatim wa min ribadil khayl e tongorde pucci e tongorde pucci gorko fof do galle mum do pucci yedon wika hoode gorko fof andi dum non 4 falak ba nan wiida wa zarta kom baji andi zarta kom handi dum handi ndem ko pucci dara galle fo wona nañi pucci ittati dum jaani baji en bikka hen koy so kefar naati tan reedu do pucci ittati pucci koy sagara silam kabata ko min ribadil khayl e tongorde pucci godo fof pucci yo kuma do galle mum do pucci ngoti idi hatati kuma pucci e galleji he woni sembe mabbe nden don sa wadi pucci ma wada kon jogi do zarta ko mbadi do way diral do gurbi sappo pucci mo diru tembe do pucci no hulbi heewi dole hande ndogat ɗon koyngal puccu nde yaawi ha may a jogi silam a jimtata mabɓe a sota a foɗa puccu yaɓɓa ɓe hen piya kono tawde ko an tan goto a guiƴel go silemel ma goto ɗum kadi a heɓata aya han ɗum noon mbaɗi jogude pucci ha keewa gol galle fof yo pucci kaɓɓa hen hati joguɗa turhibuna oɗon kulɓinira bihi e pucci ɗi addu wallahi anɓe Allah ɓe wa adduwakum anɓe mon ɓe ay fami ay turhibuna ay oɗo turhibu ɗo hefere ɓe jaggi konngol jaggi mbiyatno mbiyata terroriste kadi arab mbiyata irhab ade ɓe français mbiyata terroriste en andi ƴetti inde nde mbatte meɗen
terroriste julɓe ko terroriste terroriste noon woni irhabiyankoɓe irhab hulɓinoɓe irhab arabe mbiyata ko irhab ƴettu konngol ko ɗo turhibuna oɗon kulɓinira hefere ɓe turhibuna irhab baɓeta turhibuna onon kulɓinira bihi e hefere ɓe pucci ɗi e jogitaji ɗe hefere toujours yo yiyema tan halkoɗaɓe mbi so fowruɗaɓe saggat tan o yii koye jaɓɓal saggat walla pucci so accani yiɗe aɗa ndo ganduɗa ko fowru so accani yiɗe aɗa ŋaƴƴal jogui wedere ma moƴƴere ɓurmañone baɓe fowru filmisa rewde ma eyyi kono wonno yiran ma nayi ha lemmo aɗa huuli nde wat feere no yana maji famille onon ne yo kefere fof so yi on yo andu he memotako ɓe ngalame ma turhibuna onon kulɓinira bihi e pucci ɗi e jogitaji ɗe addu wallahi anɓe Allah ɓe o adduwo komin anɓe moon famille wa akharina kada woɓɓe nin toon min duunimi gaga maɓɓe aɓe hefere ɓe kamɓe poftini on on gandi kamɓe ko hefere coodi e pucci mon coodon jogitaji kulɓinan woɓɓe noon nin toon ɓen koye nder mon coomi ɓen koye on nafiɗeɓe ɓen menti rentade kam won daɗɗo e neɗɗo gandi badden batu kala kalduɗen fof taw kanko cikkira koye ma o jeeya taw ko bowal ngal jeeyaɗo nder o wondi ɓe ɗum no hulɓini kala ko mbaddeɗon ɗo batuji mum fof waɗa sécurité kalan ɓe a faami ɗum fof ɓuri musidɗo so ɓeeɗa kam ne ganda ko hefere coynaɗo fof nanda ko hefere ɗon ni weɗi rentade o koye nder ma woni ɗaɗi ma so gonti burusma safara mo ganduɗa ko nder safara ɗum noon waɗi woɓɓe nin toon o ganda aɓen cuuɗo nder moon ɓen ko añɓene maɓɓe ni kono ko suuɗiɓe nder e ɓen kadi ko rentata woni wa akharin ene toon woɓɓe min dunihim gaga maɓɓe holɗum ko wona kamɓe holɗum naafiqeɓe la ta'lamunahum on ganda onon julɓe hande ɗo ɗo gonɗon on jiyaɓe nder mon cikkorogol mon ɓe jeeya on gandaɓe kono Allah kam ya'lamuhum ne andi omo andi hen goto foof ha kotti aɓen cuuɗo nder mon Allah ne andi kono on gandaɓe wama tunfiqu kala ko nafkuɗon min shay'in hunde e fi sabilillah din Allah he yoffa ma timmina jobde majjum ileykum fewde mon kala goto mon itta jawdi mum nafka dépasse waɗi dépasse dine Allah he ila salmeje ha pucci ha ko yimɓe ñaami o addi ɗum e dine Allah he yo ballodiroo Allah ne andi ɗum ma Allah yomma jobdi makko timmo o antum noon la tuzlamuna on toñetake ɗum on gustantake golle mon moƴƴeɗe mbaɗɗon on gustantake on ɓeydentake en bakkatuji mon fawe e dow mon ko mbaɗani Allah wattano jokko إن جنحوا للسلم ربع وتميد وإن جنحوا كم بهذا رب سبب أو جنيم للسلم في البلدل فامي للسلم نسال السلم نسال السلم للسلم في البلدل نعم فجناح أننا كده أون يلا في البلدل نعم وعاهدهم عادوا ندير مب قال ابن عباس عبد الله بن عباس بهذا منسوخ بآية السيف عبد الله بن عباس بيقول آية ونسكت لو جل جل كمان دول دو دول ما بكمان طيب هذا noddi e maɓɓe yo ngar mbaɗɗen sundu mbaten haɓɓe mbaɗɗen contrat nanngam en kaɓata so men kaɓa e moɗon so wona kaɓa juɗɗo woɓɓe o jinggata so wona kadi so men kaɓa e hefere sono kaɓa hefere o jinggata jaɓe eyi kono oɗo ay woyi nuska Abdoulaye ibn Abbas wi ay nuska nden tawi juɗɓe ngala doole joni hande ɓe keɓɓi doole so ɓe noddi sundu ɓe ala ɗalti ɓe ngala hen naton l'islam tan walla min ñamin ɗo وتوكل وكل على الله الله هو الله انه هو كان الله وسمي كان كنا نقول العليم غندو غل نعم نانجتا نجتي ربع وتميد نانجر ولا بيجن سمين بيجن هند جان انا جانغون على جانغو على ربع الخميس بيتنا على ربع الخميس بيتنا دين سنة فاهم بيجن سمين بيجن هذا هو حالك أخو بار الله وإن يريدوا وإن يريدوا سبموي كم هذا بس سبموي أن يخدعوك دب كرة فما دب كرة فما بالسلح ليستعدوا لك سي الله بيجي تبنغري ما بنودي ما سول غري ما المصلحة تقول كم بدينه يا أورس هذا جود سون كبيرة كم بيبيون تاج tan on pola ɓe mbiyanon yon mbaɗa sunduɗo duuɓi joyi beele ɓe mbawa fewnitade ɓeɗa mbawa yande mon won ɓe kaji so ɓeɓi ɗum min Allah mbeɗa andi kono nder mbaɗa mami humpit mami andi won ɗo woni yuride soɓe muuyi an yahdawo ko ndeɓe koddortoma ndeɓe jamfortoma oɗo sundu mbaɓe noddi ɓe jiiɗi hen ko hamɓe mbaɗa haɓe dañi fewnitade
fa inna hasbakallah نعم Allah de heƴima Allah yonima مم. fa inna hasbakallah holli kanko Allah kanko woni on نعم ayyadaka cembinirɗoma bi nasrihi e ballal makko نعم bil mu'minina julɓe ɓe Allah rokkuma sembe mum ƴetti kadi jiya makko ɓe ɗo ƴetti liman billahi نعم o loowe e ɓerɗe maɓɓe ɓe goni sagata ɓe darata e makko Allah rokkuma on sembe نعم ay on Allah dokkuɗoma sembe ƴetti julɓe ɓe wadde e makko نعم wakkilo e Allah tan hay so ɓe pewti yidde jamfade min Allah koye ɓe mbatta ko yeesam mami darata e ma mi walluma a koola inchallah noddi sulhu tan نعم nota tokkoya kore الله فبين الله ko فبين Allah fa o rendini kanko Allah nde walla julɓe renduɓe ɗon serenelaɗe ɓe ko añodirnoɓe koye mumen نعم Allah looti ɓerde ɗe tawi ko ɓe añodirnoɓe ɓe jiɗodiri ɓe goni konngol gotol ɓe tawtuma ɓe jantema sembe e wonti goto نعم ko Allah waɗi noon e ɗum noon Allah kadi mbawi jokkude hande Allah نعم ɗum Allah fa Allah rendini bayna qulubi hakkude ɓerɗe maɓɓe نعم e famide law am fata sinno an a nasɗino نعم a deppisinoma ma fiɗarde dendagal ko wone leydi نعم jami en dendagal نعم ma Allah fta hattantano rendinde نعم bayna qulubi hakkude ɓerɗe maɓɓe نعم kono awsu en hasraj en leɗɗi kaɓannoɗi mbaɗodir sa fof mbaɗat hareji نعم ɓe mbaɗat ɓe joɗo dumunaji ɓe mbatta kadi ɓe kadi koole ɓe ko hareji bonɗi nguutuji bonɗi gonna ko leƴƴi julɓe ko ɗin ɗon leƴƴi noon Allah rendini jiidi yumma e baaba نعم kono konngol gotol tawtuma nadda sembe ɗum ka ɗum noon ɗum woni wima an tinno ko an tan tan hoore ma Allah yaltani ɓeɗɗo no mbano rumtudirde ni a wawa wadde feere mukko haɓe ndenda ɓe gonɗa نعم kono noon Allah kadi waɗi Allah rendini kamɓe ɗum ɓe jiidi yumma e baaba ɓe jantodirema نعم walakinna Allah kay Allah baynahum kanko rendini ɓerɗe maɓɓe نعم innahum kanko Allah azizum ko jaaliɓe نعم makko hakimun ko karla e golle makko la yahruju shay'un an hikmatihi نعم ɗum ngal sa ɗa karallagal ya ayyuha nabiyu heƴima an annabi نعم hasbukallah Allah heƴima نعم hasbuka heƴima kadi man ittaba'aka ɓen rewɓe ma hasbuka sakkitiɗo ko inchallah woni moñi tabaka moñi tabaka firti ko hasbuka heƴima kadi نعم man ittaba'aka minal mu'minin an Allah yonima heƴima ɓen julɓe kadi ɓe gonduɗaɓe ɓe jonima aduna o fof so yiɗi wonti hefere نعم so an dawdi habde maɓɓe on poolaɓe so Allah jaɓi نعم ya ayyuhan nabiyu heƴima an annabi نعم sallallahu alayhi wa sallam harride hirjin har hirjin almu'minina julɓe ɓe نعم alal qitali e haare نعم hirjinɓe ɓe kaɓe oto ɓe kulu نعم noko nafoore maɓɓe tan woni hen ɓiri aduna ha ila kala fof hirjinɓe tigui rigui daw jamiro hirjin so hirjin en mbaɗi jeehen hirjinɓe tigui rigui in yakun so tawi laatima نعم minkum e mon onon ɓeɗe julɓe ishruna nogas gorko نعم sabiruna muñɓe suusɓe sasɓe نعم famide on saaha yahalibu maɓɓe poolɓe نعم mi teyni temedde ɗiɗi minum e hefere ɓe نعم nden ɓurno sappo alano l'islam gorko goto yimɓe sappo نعم atta e dogata goto yimɓe nogas julɓe mbatte temeɗe ɗiɗi kefere kora ko sum jogui tan ko joni goto e sappo نعم sappo mum fi won yakun so tawi on laatima walla on yakun so tawi laatima min koye moɗon نعم mi'atun temedere wotere yahalibu yode fool نعم famide alfan ujunere min alladina ɓen kafaru yedde ɓe Allah نعم ɗum dañi temedere wotere ɗone huccude kefere kora kon ujunere kefere in yakun minkum laatima minkum mi'atun temedere yahalibu alfan temedere nde yo fool ujunere nde min alladina kafaru e ɓen hefereɓe mbi annama sabi kamɓe نعم kawgon ko yimɓe la yafqahuna ɓe pahmata نعم ha wa hada نعم a famide habarun بمعنى الأمر ليقاتل 20 منكم المئتين نعم والمئة ألف هنيو نوغاس من يو هابي تمديدي نعم أنا أدنر من دو تمدر من يو أدنر نعم ويثبتوا بتبيت لهم من دم ثم نسخ شغلتهم نعم ندن يا بويس على نسخ ولا هاي وي جون الآن لو جوني من الله خفف الله من هوي في نني أنكم دامون هوي في نني ها وحالة دوغا تكون يكون يكون تكون من جنة فوفو نجنب takun in yakun minkum manaro ko wonde gambo in yakun minkum ishirin in yakun stelati minkum mon ishirin in takun to gon in takun de defte je ben bindi ga kam wonde in yakun on baɗon takun baɗon in takun minkum in takun so tawi laatima minkum e mon ishruna sabiruna ujjundo nogas gorko muñɓe suusɓe sasɓe yahli huwiɓe pool fotokoɓe kap mi tawine tameɗɗi neɗɗo won yakun kadi bil ya'i wattaɓe fof no janggirata oɗo woni ta o woni ta o ɓay woni yaa yo kanjum fof no janggirata bil ya'i wattaɓe fof
wa in yakun saydati min koye mon mi'atun temedere نعم yahlibu yonde fool مم. fiɗo yonde haq نعم alfan ujunere min alladina kafaru eɓen hefere نعم ɓe annonko sabi ko sayi allah waɗiri ɗi مم. ɓe annonko sabi kamɓe hefere ɓe نعم kawmum ko yimɓe la yaftuno pamani مم. faami e ɗum noon wi liqatilun ishruna minkum al mi'atayn نعم nogas e mon yo haɓe ɗo huccudere temedɗiɗi kora ko نعم wal mi'atu al alfa مم. temedere sippire e ujunere نعم o yafbutu tabi ton tabi ton huccuɗon نعم alana joni noon مم. khaffafa allahu ankum allah hoyfinani on نعم o alima allah andi مم. anna fiikum ene e mon du'ofan loore نعم jangguira da'afan du'ofan مم. dammi daadi o fatihi hen مم. angitani مم. e famide allah andi ene e mon looɓe نعم fa in yakun so tawi laatima مم. min koye mon onon julɓe نعم mi'atun temedere sabiratun munje نعم nden yahali bu yonde foɗodir yonde fooɗo مم. mi'atayni temeɗɗiɗi نعم e wattama ɗum gorko goto worɓe ɗiɗo مم. wonno ko gorko goto worɓe sappo مم. jiyata ɗum fof ustan joni ko goto ɗiɗo مم. temedere temeɗɗiɗi نعم ujunere ujunnaji ɗum ko ha darnga ɗum ko waynata مم. ko haɗa jahani نعم sabi ɗon ɗoɓe goni ɗiɗɗo مم. an gonɗa goto ɗo نعم. an ala goni مم. an ala goni daga natti wonde goto نعم kamɓe noon ko ɗiɗi no gonɗa won dana نعم مم. jokku yaha نعم ali a famide نعم fa in yakun saylati min ko min mi'atun temedere sabiratun munje نعم yahali bu yonde haq yonde foolo مم. mi'atayn temeɗɗiɗi e نعم wadde won yakun saylati min ko min alfa ujunere مم. yahali bu yonde foolo مم. ɓe pool مم. alfayin ujunnaji ɗiɗi نعم bi idnillah sakkatore allah Mhm. a famide iradade e muyade allah ɗum allah hoddiri Mhm. wallahu alam ma asabirin نعم allah nana wondi e muñɓe Mhm. wondire maɓɓe baldal makko wa nazala oɗo ay garowo jippi نعم ko lamma akhadul fida Mhm. min asra badri Mhm. ay wolde badri de نعم ko jadi uddere gorko wonno مم. ɓe kawre julɓe temetere sappo نعم temetere sappo faw مم. julɓe pooli ɓe mbaɗi capanɗe jeeɗiɗo e koye hoyi maɓɓe capanɗe jeeɗiɗo mbaɗa hay abou diabe fen waɗa نعم ɓe dahi capanɗe jeeɗiɗo Mhm. ɓen nawta madina نعم ɓe to kam dogui ɓe tappi tabde bonne نعم koodi kooti maɓɓe مم. ɓe ga capanɗe jeeɗiɗo noon نعم ɓe ko sotti نعم ndi kalis jawdi ko leɓol hinere so dakkama tan gueɗe bedoro ko نعم kalis on noon no jaɓira e maɓɓe ni مم. musidɓe allah telni ay ɓurana waɗe juuɗe nala sa sallam yo haalan نعم yo haalanɓe kamɓe مم. no gastama gueɗe mana gueɗe ɓe cuwa hoɗe نعم ay ɓuran telli nelaɗo yo janganɓe haala نعم allah wiɓe مم. ma kana hananani مم. famide lamma akhadul fida min asra badri نعم e ɗo kay bomdeke مم. oɗo ay ɓurana kay deke o fayi ko nde ɓe jaggi cottigu nde نعم ay oto jejjite مم. cottigu ngu ndi on nela nodduno sahabaɓe نعم wajiɓe kaɓɓama gaddam مم. so ñande hen so janggo waɗa so poftima نعم noddi sahabaɓe hono mbaɗanteɓe مم. lamma mbaɗama نعم ɓe to dogui kooti suude jogi hen نعم ɓeɗo nen hono mbaɗanteɓe نعم ɓe ɗum disne amen ko sawi on fiɗama مم. disne ɓe نعم aboubacry siddiq wi ɓeɗo ko yikkoreji ma tan نعم fami fawinaɓe ɗon نعم wata kefana gaɗa jagga maɓɓe cottiɓe tan ɓe jahata koota keɓen kalis maɓɓe نعم oumar wi nelaɗo ɓen ko añɓe allah gonɗo mbaren tottu aliyu silamu waɗa kaari tota kaari waɗa kaari fuddiri gaɗa نعم nelaɗo nattoji yimɓe gona wi ni o oñoto koye haala aboubacry siddiq مم. ɓe mbi ko holto oñoto koye haala oumar مم. allah waɗi kiso o oñi koye haala oumar ando haala aboubacry siddiq نعم o yehi o sotti مم. nden sottiɓe noon مم. allah addi ay ɓuran allah jaati yaadani e maɓɓe ko cottigo allah yino koɓe mbara cottigo مم. saɗa jagga cottigo nen Mm. ma piya mbara sagata ɓe tan ha ngala basalat ɗo basalat to ha ganda ngali no feewi مم. jaggon cottigo kono ɓeɗe joni son jaggi cottigo maɓɓe مم. mbayyade ɓe keblito Mm. ɓe ngara ɓe daga ɓe mbaɗo sabi doole maɓɓe ɗe kelani kam ɓe keddi haali aɗa keewi taw مم. ɓe kon ponno wardaɓe ha ɓe ngala no moƴƴi نعم koɗen jaggol cotti مم. deke allah e hoore mum yaadani e koɓe cotti نعم yaadi ko oumar wino نعم ɗum waɗeɗe ɓe de oumar wino allah noon wiɗo joni نعم ma kana hananani مم. li nabiin wonande annabi نعم an yakuna lahu nde laatantoma مم. asra dahaɓe مم. hatta ha مم. yushina o hebbina warango نعم. o hebbina warango fil ardi e leydi he مم. baligo fi italil kufari نعم fi qatlil kufari مم. ay allah wi ma kana hananani مم. li nabiin won aɗa joni o fili annabi نعم felgol nde sen felgol newingol hakke ko allah yiɗi annabi ay o sattani makko hay batte allah newi ma kana hananani نعم li nabiin wonande annabi an yakuna lahu nde laatantoma asra dahaɓe نعم hatta ha yushina o hebbina warango مم. fi ardi e dow leydi he نعم ɓeɗo fof potano waɗede ɓoggi bam toon tan kono remɗe ɗum e ndema guila toon tan نعم ɗita ñaama مم. fotan addede ga ay ɓeɗo ɓe jagguɗon ɓe toon tan mbaɗata noon مم. eyi saɗa daha ma mbaɗa ha ɗesa gasde مم. heddi ko cigui cawde haɓɓe adde نعم amma ɓeɗo doole ne keddi ɓe doole poti نعم on ponno warde ɓe toon نعم a faami نعم
turidun oɗon noon oɗon muuyi Naam. onon julɓe onon jiɗi aradat duniya kaake aduna Naam. joni ay on jaggeɓe kaake yelno kadi muynade ha kewi menkelaji kanko ko nande Naam. ɗum ne weela mon onon julɓe onon yimɓe neɗɗo tagga tan kono yiɗi halis Naam. on turidun oɗon muuyi aradat duniya kaake aduna Naam. walla hon Allah yuridino muuyi ɓe muuyani mon noon al akhirata baraji lahara Naam. Allah yiɗani mon ko yon daro mbaron ɓe mbara mon jahon aljanna Naam. ɗum Allah yiɗani onon kaake aduna jiɗɗon Naam. walla hon Allah asini ko jaali kimon ko karala Naam. golle ko hada mansubu oɗo ayno ko muska Naam. Allah wi fa imma mannan ba'du wa imma fida'an Naam. ko muskilama fa imma mannan ba'du wa imma fida'an lawla fida'an min nasaba sabba rasul sabi Allah wi so jaggi imma gacco non jaafoɗama so jiɗi so jiɗi kadi jaggonama cuuti on aya nuski o on toon aya nuski o andi o wiɗo joni ko fotani wadde ko poɗɗo tan ko wadde ko fotani dade ko fotani yidade ma ɓe mbuuɗa e goto caggal toon addoy aya ɓuran joni so weeli mon jaggono ɓe cuuti fami so weeli mon jaafoɗon ɓe jaaha boom tawa hay buɗɗi jomum addani yalaw ñande wonde ko dirnela ɗum heɓere bo jaggi kam makka oyi joni ko jiɗɗon ko hono ko jiɗɗamin ɗon mbaɗami on mbi ka moƴƴi min gandi ka moƴƴi ko hande ne kandirɗo sino ko minen kandirɗo mani mbaɗa noon kono an hannde angama hendimi nan nelaɗo joni ɗon ko cikkuɗon ɗo joni no Allah rokkiri kam sembe polmi on jabbumi on hannde onon sekeje mani ɗamin ɗo mbaɗami mbiyan ka moƴƴi omin gandi kam min jeehi mi yaafimo ɗon fof on yo wiya bon par la force naati l'islam gari ar mi échec ko kono wiyade mi yaafima tan no yaafude isbade kono so yiɗi jeehi so jiɗi gonte continue kefanagal so jiɗi kadi ngaron ay o yaafoyana mawni ko ɗon noon ɓe tawoy vraiment oɗo nelaɗo o ko moƴƴo o ko noddata e maɓɓe ko wona fittade wona yidde laamade ko yidde dandude eɓe gandi koɓe naati l'islam ni nelaɗo waɗa sallallahu alaihi wasallam wawno wi tan naaton l'islam on naati koye koyeɗo kono folaɓe ɓe naati on ɗo joni o wi ko idhabu antum mutlaqa jeehi mi welliti mon soɓe hannde hannde on gonti maccu ɗon foli on kala ko jimmi ɗum mbaɗamen onon koye onon gandirma min o namdi ɓe mbi ka moƴƴo ɗum tan min gandama ka moƴƴo ka dirum jaɓe ka laɓɓirin mi jeehi mi rimɗini mon mi yaafimo onon fof on yo wiyaɓe kam naate l'islam par la force ono wiyani nde ko ɗacciɓe ɗo soɓe jiiɗi ɓe continue kefraga soɓe jiiɗi ɓe naata o welliti onon ɓe joloye maɓɓe tawino oɗo haqiqa jaɓɓal makko ngal ngal tawten oko moƴƴo ni woni ɓe gari lawla sinno fof wonano a cottingu kadi ha joni wonno Allah welaka mbiɗen lawla sinno fof wonano kitabun deftere min Allah umrinde Allah sabaka a faami adide bi ihlali l ghanaim sabi Allah haalide hoore simorto Allah dagananiɓe ñamde jande janggal faami kon asralakum e dahgol sinno wonano ɗum Allah addinoma haalde jalle ɗe jawɗele keɓɗene maɓɓe ɗen dagi daade ɓen dagi sinno wona ɗum massakum wallahi ma memanno mon fima ahattum e ko jagguɗon ɗo e maɓɓe jawdi ko cotigu ngu adabun lefta alimu mawɗo kono noon joni fakko lu ñaame mimma ganimtum e ko konɗon kala koye jagguɗon e juuɗe hefreɓe ñaame halalan ene dagi tayyiban ene laaɓi ene seli wattaqullaha kuli Allah inna allaha Allah ghafurun jafato rahimun ko jirmoto ya ayyuhan nabiyyu hima annabi ay oɗo aya qur'an noon oɗo fayi noon e dahaɓɓe dahaɓɓe jaati e kalisaji men kepta cotti woni gonti ñande limɗi jeeyi ɓen Allah haalanta ɗo joni Allah wi ya ayyuhan nabiyyu hima an annabi qul wiyan liman wonande ɓen fi aydikum wonɓe e juuɗe mon woɓe sokeje mon nel asara e dahaɓe winan ɓe ɗo dahaɓe wiɓe in ya'lamillahu tawi Allah andi so tawi Allah andi gandal tengal fi qulubikum e ɓerɗe mon hayran e limanagal hayran ko moƴƴere ko faami ɗo noon ko limanagal tawi Allah andi e mon ɗo ɗo gonɗon jole ɓerɗe mon ɗe tubande Allah e naatde l'islam tawtinela ɗo tawi Allah andi ɗum e moɗon famide nden woni mimma yutikum hayran yutikum ma andorko mon hayran ɓuuri moƴƴude mimma e ndin jawdi ukhide jaggandi minkum e mon Allah wi wiyanaɓe kamɓe capan jeeɗiɗi dahaɓe gadda hande ɓe cotti halis yalti julɓe keeɓi kamɓe ɗo ɓe gonɗo joni hande ɓe ɓoccitima koɓe accata ɓe jaha Allah noon neli nelaɗo yo wiɓe so tawi Allah andi e mon ɗo ɗo gonɗon pelti tawtu nelaɗo on ñaata l'islam ndi jawdi kettandi e mondi ma Allah lomtinan mon ko ɓuuri ma Allah lomtinan mon ko ɓuuri so tawi noon hande ɗum kontiri kefraga waɗi hawnaki jande wonde kadi kawɗo kadi dañe won manam
ina ya'lamu la ta'ala al say Allah andi fi qulubi ko der der man de khayran mo yalla نعم li manakal imanan wa ikhlasan Allah andi amon gomni gol نعم e labbin gol yuti ko ma Allah rakon khayran ko mo ide mimma indi jawdi ko khida jaggadi min ko umarte mon نعم ma Allah lontina mon jawdi ha heewa gol wa yaghfir lakum kad Allah yafu an bakatuji mon نعم wallahu Allah ghafurun ko jafato نعم rahim ko jirmuto ndaji simin ko don simin tara sallallahu alaihi wa sallam هي أنا لعبة لغة تبعني دمجة النظافة والسناد سناد من الشديد من الطهارة النظافة السيفيليزاسيون والشرع تبعني شريعة فعل ما تستباح به الصلاة وكل وجود الدكتور إبا من وضوء مرة سلك وغسل الألوان وتيمم تامم وإزالة نجاسة إتقول سب مثل لعبة تبعني شريعة يساوي لعبة نوري addantuma wawde julde ɗum salligade lotade tamade ittude so ɓe ɓanndum ɗum woni ɗahara to banggue sharia to banggue luga noon ko sall ittu tuude ɓanndum rek lode ɓanndum maɗa ɗum firta to banggue luga ɗum woni banggue ɗemgal o fihi woni hen noon abwabun samaniya dambuɗe jeetate goni ngal nde deftere dambuɗe jeetate albabul awwal fi fadail ɗahara damal garwanima ngal ko ɓuure gonɗe e laaɓa qala allahu jalla sha'nuhu Allah mawɗo fi o o wi fihi woni e kalɗon jama rijalun worɓe yuhibbuna aɓe jiɗi an yatadahharuna ɓe laɓɓinto wallahu Allah yuhibbul yiɗi almutadahhirina laɓɓintoɓe yuhibbul mutahhirina almutahhirin Allah yiɗi laaɓoɓe to Quba ɓeɗo Qubanaɓe Quba ɓuuron sera Madina ɗo famide ɓen Allah mantarɗo Allah wi toon to Quba to ɓen ɗon worɓe ni toon ko moƴƴiɓe yiɗɓe laaɓal no feewi feewi jeewa a faami eyi kamɓen ɗon ko ɓe kodduno ko yahudiyankoɓe ko joom diineji ɓuyɗi joni noon ɓe mbiɓe ɓe jiɗɓen yahudiyankoɓe ɓe jogui laaɓal sono jaaha hebloyade taroyade walla yaltoyde nawata ko cerlaji mbaɗa hen ndiyam jaaha keblo fewde koye mum ha feewa kamɓe noon arabe ɓe nde ɓe gon jahiliyankoɓe ɓe ganda ɗum ɗum yaltoy tan waɗa leɗɗe momto walla waɗa leɗɗe ko nandi hen taw walla kaaƴe kono taw laaɓal ngal haqqi ɓe jiɓɓen noon mbatta ko leɗɗe momta ha so ɓe iwi ha laaɓa mbaɗa ndiyam lawƴi ha laaɓa kamɓe noon ɓe gona yahudiyankoɓe kono andi koddigal ko daɓon ɓe pelliti noon ñimtinde ɓen ɓe mbatta ko vraiment ne yuuɗi sabi kala ko haari laɓɓin kay ndiyam ɗuwa laɓɓin ɓe mbatti noon ñimtinde ni noon ha woni nela sa sallam ha neɗoyi ha arino aɗa ɗon ɗo Quba ɗo tawi ɗon e ley ko nelaɗo ɗon diiƴi ɗon juma diiƴi ɗon jama ko ɗon addi diideɗo jama nden noon Allah waɗi nelaɗo tawi naafigeɓe noon mbaɗi kañumen jama ko waɗɗani ɗon no feewi wi nelaɗo aɗa juulanaɓe nelaɗo aɗa juulnaɓe mbarkaniro nelaɗo tawi kan ɗon jama noon wona Allah waɗira ka waɗira ko sernude julɓe yiɗi ko fodde yimɓe ɓe daña dental e pusa doole julɓe Allah no wimo otoya toon taw heewi haw heeɓe liidi yaɓol andi otoya ay Quba adi aɗa wawi yaade Quba wonɓe ɗon worɓe nen ɗon ko laaɓɓe yiɗɓe laaɓal nelaɗo on are mabɓe onon Allah haale mon ko hawni Allah wi on worɓe laaɓɓe seniɓe yiɗɓe laaɓal mbeɗa yiɗ namdori mon Allah ko Allah wiya mon ko ɗum holno yimɓe amin ganda sona tan de amin kodduno yahudiyankoɓe min jiiɓe kamɓe soɓe keblo nawata ko ndiyam soɓe keblima gasa mbaɗa kaaɗe walla mbaɗa leɗɗe ɓe ndewna hen ndiyam ha laaɓa min yimɓe min gabbi o wi ko ɗum noon jaggeenati sabi sa teske yimɓe ɓe mbayani noon kala joomum jeytata kon sorɓa yiɗan fof tan kon sicce coota wona sicce ko yahata dow ɓuuro wayata no hamni se ɓata kon damɗini damde nayiri kamɓe heɓma hen heɓat caɗele yimɓe ɓen ayiyat woɓɓe men kon damɗini tan cicce kono tawi tan a jogui ndiyam maɗa aɗa fewna hoore ma taw ko aɗa yuuɗe aɗa fisti ɗum nelaɗo wi gasi ɗum noon ay ko mbatton noon ko jokki gol ɗum no Allah mantiri eyi jokkuya عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا محجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل رواه الخمسة أبو هريرة هذا وي النبي مدنوي نلا عليه صلى الله عليه وسلم لن يلمبل جانغوت يوم القيامة نودت عند الرند هفوف أبن غوني بول ببات غرفون ودي يسوع من راني تال no hodere non lewru ni rani tal kamɓe koyɗe maɓɓe ɗe aƴum ɗo ne ranmi tal no lampani juuɗe ɗe
ɗum ɗo fodde salligi o tan kala salligi haɗata ɗon arata toon jalba hay so teski mi jogii coursaji so jamma ari tan jiyata ko aɗi jayno walla hay montoraɗ fodde ɗum ɗo ɗum a yiyat ɗiɗi wi o ɗum ɗo ɗum a yiyatnarani tan hay so yimɓe niɓɓeɗe andal joni julɓe ani janggoto yamal kama leñol nelaɗo ngol so yimɓe nder rendo julɓe ngo a faltoto jeeso ɗe danwat tal juɗɗe danwat ha yettoɗo koyɗe danwat ha yettoɗo bamol no batte salligi e so teski on calliguintoɗo kadi ɗo e aduna he jaati a yiyat o jalbat calliguintoɗo yeeso mo niɓɓita tawi ko lerde mo serte cimmotoɗo kañum contre ɗum on koye coupure woni coupure courant o joni noon famani saɗa kala kattanɗo min ko moom an yuɗiɗa nde junnata hurrata o buulol mum fal yafal kala jiɗɗo junnude buulol mum yo gollu an yasida alal wajib fi ghasli l wajhi wa ghasli l yadayn wa rijlayn fal yafal o wi joni enen gandi koko dotta saɗa loota yeeso ngo ko nofuru ha nofuru ɗo ha ɗo juuɗe ɗe ko ɗo ha yettoɗo kala mon jiɗɗo noon so yiɗi loota ha ala caɗele hay saɗa loota ha ɗo kan so alama kaɗa no ɗo woni ɗo wiya yaha golɗuɗo nduɗi ɗi gandu yeddan so wiima gadda on faamirɓe noon kono e nder bange mazhab Malik kamɓe ɓe jiiɗa ɗum ɓe jamira ɗum ɗum jamin neɗɗo o salligi ma so boni tan watta salligi mon toujours aɗa wonde ɓuurol ma bay kono e leydi neɗɗo o saɗa wonde salligi ɗo gonɗa ɗo aɗa ranni salligi o so iwi noon a nattiran mum wadde salligi ma so boni hay sunde waktu yontani kamɓe keɓoloyɗa sa yalti salligi on faamirɓe dani kala tan ɗe jaaɗa tan douze keɓoloyɗa sa yalti tan salligi oto wonde waktu ɓattima walla waktu ɓata sa dañi kadi mbaɗa ha so darɗe ma ɗi an kam wonirɗi tan kala salligi ma boni a ƴetta salligi ɗum woni a junni ɓuurol ma wona ta accuɗa waktu yon tan fuɗɗi salligi nde won noon jogui bakke Allah jippotoon so tawi neɗɗo no wonde salligi on ɓurata dañde e neɗɗo mo andal salligi nafa haɗuji sa bone bedde famille ɗum selli ɗum e yimɓe famide kala ma kattanɗo yo junnu o wi noon kadi wa anhu an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qala ala adullukum ala ma yamhu llahu bihi lkhadaya wa yarfa'u bihi darajati qalu bala ya rasulullah qala isbaghu lwudu'i ala almakarih wa kathratu lkhuda ila almasajid wa intizaru lsalati ba'da lsalati dhalikum arribatu rawahu muslim wa tirmidhi wa nasai abrahama ga makko di kanko abu hurairah ha joni o ƴetti koye annabi men sallallahu alaihi wasallam qala annabi wi ala adullukum yeti mi tindinta on ala ma yamhu llahu bihi lkhadaya mi tindinta mon e ko Allah mumtirta bakkatuji mon o yarfa'u bihi darajati Allah ɓamtira darajuji mon qala ummi ka sahaba bala aha kay habduni ya rasulullah imaniraɗal qala o wi ko mumtira bakkatuji mon ɓamta darajuji mon isbagul wudu'i ko timminde salligi alal makarihi e waktuji gañaɗi memde ndiyam dabbude so ngana jangi tigui rigui de salliguinoɗa ha waɗa fayida hewɓe so dabbude ari kula salligat jahat mbatta tamade jaɓata Allah waddiyama ha waɗa weedu taw ko dabbude même ndiyam ɗe même ɓilbere aɗani taw on saha sa dañi longal a lotota ha timma saɗa salligo a salligimta ha timma ɗum ko hunde moƴƴere to banggue Allah ɗum isbahu wudu timminde salligo waktude neɗɗo yiiɗa memde ndiyam kono an a wondaka ɗum salligoɗa hama ɗum ɗon ne momta bakkat ma ha laaɓa ne ɓamta darajuji ma kadi o famide ko kasratul huɗa hebbinde taaɓe ilal masajidi fewde jamaji neɗɗo fof kadi kewɗo taɓade faade jama o heddata koye bakkat taɓal fof ngal taɓiɗa aɗa windina baraji sappo aɗa momtina bakkuji sappo aɗa momtina darajuji sappo taɓal fof ngal taɓiɗa baraji sappo bakkat sappo momte darajuji sappo ngampini daraja noon way tan kono misal tan huɓɓere terrasse ko daraja less premier étage ko daraja on ɓuuri ko kanko to deuxiéme étage ɓuuri premier étage troisiéme ɓuuri ha won daraja sappo wayno tan joni an nde hadama wadde taɓal ngal koɗɗa koye suudu tiɓɓo tiɓɓo koɗɗa mata goɗɗo tiɓɓo kay koɗɗo terrasse ɓuuri mbaɗa taɓal gotel tan koɗɗoya 10e étage jabda tiɓɓo tan koɗɗoya 10e on ya ɗum famille enen kalane ko nafata calliguino ɗen cuusen yaade jama hebbinde taɓe faade jama ene momta bakkat wantidaru salati ba'da salati fandade julde caggal julde ayi min ɗum noon ne yaaji wona tan ya daw subaka tan gona gaadi ata yaade guesa wona noon surtout ko neɗɗo so yeehi julde subaka o juuli a gasa waɗi wasifa gasni o woti galle makko haqqille makko yo wakkoye deuxiéme waktu mo juulata tawaman hay so yeehi ɗo e gulum o tamba haqqille makko ne renti waktu haqqille makko e waktu tan no wori on defti an gammirɗa waɗi sugara walla suba o darama
joni kala hande waktu yonti tan jom ƴetta kalma andi ɗo kay waktu yonti ɗaɓe waɗi sukarde ala ala ɗo kasana ngal joni jaɓa fami amin deftere ala ko nafat waktu yonti somi fañi bottare mon tan waktu fadani ay neɗɗo kala neɗɗo nde haqqille ma lekki e waktu ɗum kam dañal manggal haqqille ma toujours ko waktu aɗa wawi yaade ɗo e temanto kono so waktu yonti tan ka garto gara juula ɗum ne kadi wi fa dalikum ɗum mon arriba ɗum on tongogol ɗum nde woni tongogol ɗum nde woni tongogol wa anhu waɗi habrama gama kanko abou hurayrata ha joni anin nabiyyi ga annabi hurayrata mitti ha abou hurayrata kongol mitti ɗemgal ngal dañi hen caɗe wa anhu anin nabiyyi habrama ga makko kanko abou hurayrata ha joni anin nabiyyi ga annabi sallallahu alaihi wasallam qala annabi wi iza tawadda al abdul muslim so tawi maccuɗo julɗo salliginima awil mu'minu walla ko julɗo wino ko abdul muslim walla ko abdul mu'min kaɓruɗo hadis o sikkiti ɗum no wayata way ko neɗɗo yaha tawtere nde batu ceerno mon haala yewtere mawde haali o reeni yewtere nde mo filla ɗon en woyi noon ceerno wino ko gorko boɗejo walla ko gorko ɓalejo way deke walla o koye makko kanko wonata ceerno hen konngol gotol tan haalno kanko noon yejjiti beele o wino ko boɗejo walla ko ɓalejo ko min yejjiti ko ɗamɗo hadis o ne kalduɗo mo o wi nelaɗo wino ko so tawi salligima al abdul muslim walla ala ko abdul mu'min hen gotel o wino won sikki o koye makko kam kamara o fami de fa gasala o looti wajjahu yeeso makko mo so tawi nelaɗo wiisuɗen ɗo neɗɗo ne salligino so sunnimo yeeso mo a faami de haraja yalta min wajjihi yeeso makko kullu khadi'atin kala gofol nadara ilayha ngol daarirno bi ayni yitere makko ma al ma'i wondude ndiyam aw walla ma a wondude akhiri qatril ma'i e wattande toɓɓere ndiyam ay o wi nelaɗo wi sallallahu alaihi wasallam so neɗɗo ne salligino ha gandan salligi ho nafoore mere woni yaw sa salligima a looti yeeso ngo ay ndiyam ɗam kellotto yaadata bakkatuji gite ma ɗe darno walla ala o wi ko ndiyam loon ngal cakkitiga ngal baagel cakkitogol toɓɓitade ngel hen bakkat o yawata woni geti ɗe ndimɗi kala koɗe dañño e bakkat salligi o momti halla salligi en jogui nden nafoore momtude bakkatuji gonnoɗe e terɗe fami kadi o wima o wi kadi iza hasala so looti yaddehi juuɗe makko ɗe so looti juuɗe makko ɗe ha yettiɗo lotte haraja min yaddehi yalta kadi ummorde juuɗe makko ɗe kullu khadi'atin kala gofol kana ngol laati noon ngol baɗa chata ha ambo jawdiringol gada ko juuɗe makko ɗe juuɗe maɗe sa luutide kadi kala koɗe jagguno e guila memde ɓanndu debbo janano salminirde mumen e geɗe baɗe noon ɗum fof kadi yaafe ma al ma'i wondude ndiyam aw ma akhiri qadril ma'i yaltide e ndiyam ɗam walla yaltide toɓɓere sakkitinde ida asala rijle so luuti faɗɗi makko ɗe harajat kadi yalta kullu khadi'atin kala gofol machata ha ngol o yaano ngol yaano ɗum rijala koyɗe makko ɗe koyɗe ma ta wonde jaano reɓe wonɓe on to ndemduno dalne waɗe walla sabarno honke sibaji baɗ noon nawɗa koyɗe ma jillodirɗa rewɓe worɓe andi kam a faggi bakkat ha hen koyɗe ɗen gaddanma sa luuti koɗɗere banggue salligi ɗo koɗe jaano ko on bakkat longal salligi ngal loota on bakkat ha laaɓa cer hefta hoore ma alhamdulillah ma al ma'i wondude e ndiyam ɗam walla wondude toɓɓere sakkitiɗe fami hatta yahruju haw yalta naqiyen ko laaɓa ɗum nesumi bakko salligi makko so timmi so darima hanti wono bakkat makko momtima ha laaɓi cer o wonti keso pul am tottoy kadi taɓe ɗew taɓatoɗe kadi tawi wonko heddino kadi ɗi jokki en jiide nafoore mere woni ay ɗum ɗo fof noon ko haqqiji goɗɗi hakkude ma e Allah no kalɗen de ɗum ɗon ene serti haqqe goɗɗo hakkude ma ɓiɓɓe adama ɗum ko bangi kono ma ɓiɓɓe adama fof ko bangi laabude jahato maɓɓe jafanoɗa walla joɓodiron hakkeji mon hade ɗo ko hakkude ma e Allah bakkat no wayno leydi guiɗe ɗe ne gadda bakkat juuɗe ne gadda reedi no adda fof no adda wayno leydi ɗin hakkeji ɗin bakkatuji fof hakkude ma e Allah dewe Allah ene momta ɗen bakkat hakkude ma yimɓe noon ko yaadata ma jarodiraɓe ko jafodiro walla joɓaɓe hakkeji ma jokkoya o wi an umar ani nabii sallallahu alih w sallam qala ma minkum min ahadin yatawaddau fa yuhsinu lwudua ثم يقول حين يفرغ من وضوئه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء رواه الخمسة إلى البخاري زاد الترمذي اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين أبرام قال سيدنا عمر وجدت النبي من صلى الله عليه وسلم قال النبي ما منكم على هاي غوتو ايمون من احدنا هاي غوتو ما منكم على ايمون من احدنا هاي غوتو يتوضا ان سليغينو ويحسن الوضوء او مدين سليغا او تيمنا بتيغري ثم رف يقول ويا هنا يفرغ من وضوء ثم دو سليغي ها سليغي او غاس حلال وهو ينادو اسمان ولا وي اشهد ان لا اله الا الله
نعم mbeɗa seedo dawata ala sona Allah wahdo kanko tan goto la sharika lahu dendidijo alanama wa ashhadu mbeɗa seedo anna muhammadan ani muhammad نعم abduhu ko maccuɗo makko wa rasuluhu ko nelaɗo makko نعم neɗɗo wiyata ni illa sona futihat udditama نعم lahu wonandema abwabul jannati dammuɗe aljannaji نعم asamaniyati jeetaɗe fof dammuɗe jannaji fof نعم o wiya yadkhulu amo natira e majje نعم min ayyiha sha'a damal aljanna fof gudditima kala ngal jiɗɗirɗa fof natiri hen wiyandani kala calligel ha gasnuɗa koyɗa dow asman wiya ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh koɗa ñippude guide ma awawi dammuɗe aljannaji fof gudditima ngal jiɗɗa fof natira ɗum ina faamo toon famamo e goɗɗo kadi nin toon holɗum dendagal dewe Allah ko jiɗɗa gollu taggata ƴetti salligo a wellitama jiɗɗa ko hoccude kamil ma jangga damal ne udditi jiɗɗa ko wadde darɗe ma damal ne udditi jiɗɗa hoccude kurus ma mbaɗa salatul fatih damal udditi kala ko jiɗɗa gollude tawata heeɓi salligo dammuɗe moƴƴere ɗe fof gudditima fo wonta ɗo wawi waɗede نعم fammi ɗum fof kadi no faamo نعم sabi dammuɗe fof gaddoje naw no yaada aljannaji نعم fammi jokkoya ko rewni o wi o rewni hen kadi نعم par ce que mi ɗiɗi diwi halan woto banjante wa anhu nduttiɗon caggal wa anhu qala sami'tu khalili rasulullah khalili sallallahu alaihi wasallam نعم yaqulu tablughu hilyatu min almu'min haythu yablughu alwudu rawahu muslim wa nasa'i jangu hello ngo ha goddi ndiw mi jante mi hello won yon tim na ko diwi nduttiɗon caggal o wi hadrama kadi gama ko kanko annabi sallallahu alaihi wasallam نعم o wi kanko abu hurairah hadi abu hurairah o wi mi nani sehilam نعم nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam نعم o wi tablughul hilyatu cuɗarina yetto minal mu'mini e julɗo نعم haysino ko yablughul wudu no ko salliga yettoto ay neɗɗo saɗa salligino ay nan ndiyam ata a waɗata jawe cuɗaji ha yettoɗo hayso gorko e debbo fof poti jawa sa nani watta jawa ko debbo ko aduna ka amata lakata ko waɗa cuɗaɗo watta ha yettoɗo نعم yeson ko fof cuɗaɗo watta ɗum fof cuɗaɗo kala salliga woni e maɗa cuɗarina waɗe janggo ñantoɗa ha peewa نعم to aljannaji won ma family وعن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه نعم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الطهور صدر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان نعم سبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماوات والأرض والصلاة نور والسرقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو وبارئ نفسه ومعتقها أو موبقها رواه مسلم والترمذي من دون ديونا اللبتي جونن وي ابي مالك الاشعري رضي الله عنه وجدت النبي من صلى الله عليه وسلم النبي لا بل ko feccere e limanagal ko woni limanagal fofo kadar limano fo sereni labal so heedi bangi ko feccere hen labal itti hen walare mawni mun mana labal moƴƴi labal non tuggi gila ko bernde bernde joginde liman billah den ko laaba de yidi julbe de yidene julbe den ko laaba bernde de ala limanagal den ko som bernde anje julde anyan ɗumen ha sidi ɗumen den laaba konguɗi ma konguɗi moƴƴi kawɗe sharia ɗi ko laaɓe konguɗi jadan sharia ko tunguɗi golle ma ɗe golle moƴƴe kawɗe sharia ko golle moƴƴe e kawran sharia golle moƴƴe ko laaɓal yaaji gila toon tuggi a yetti noon lorde comcom salli ka ko fof laaɓde ɗum ɗo laaɓal ngal fof so garani ngal heedi bangi din o fof o serendi laaɓal ngal so ittama hen ko feccere hen wafti hen ko heewi on mana hada o wi noon at-tuhuru shatrul iman feccere limanagal walhamdulillah wigol alhamdulillah yettode godini Allah tamla o ɗo hebbina almisana peesirɗe ma janggo to yawmal qiyamah nanɗo ɗo peesante moƴƴi ma so ɓuuri bonɗi ma wona ko jaaha aljanna yalla dan so bonɗi ma ɓuuri jaaha jeygo joni noon wigol alhamdulillah ɗum tan ne hebbina so fawama e dow peesirɗe ma tan hakke ko moƴƴere majjum heewi peesirɗe ngal tedda weeɗa fa aljanna wigol alhamdulillah ko noon family walhamdu tamla ul mizan hebbina peesirɗe subhanallahi walhamdulillah wigol subhanallahi walhamdulillah ɗiɗo kongu ɗiɗi tamla ani aɗi kebbina a walla tamla o en hebbina o sikki kadi koye kabruɗo aɗi kebbina kanji ɗiɗi walla ko ene hebbina wigol noon gol ne hebbina ma bayna sama wal ard hakkude leydi asma sa wi tan subhanallahi walhamdulillah sa wi ni ne hebbina e hakkude leydi asman ha ɓitta baraji ke baraji fami ko subhanallahi walhamdu tamla ana tamla mana won wassalatu julde murun ko annora ko lumiére mawɗo julde ko annora mawɗo e nder ɓernde ay ɓernde ma nde juula a woppani nde wadde annora liman mawɗo on liman billahi addantoma yidde gollude dendagal moƴƴere on liman billahi addantoma rumtade dendagal ko moƴƴani famide nde ko juul ko annora mawɗo
والصدقة في الصدقة نون نعم. برهان وحجة حجة لفاعلها تجادل عنه في القبر وما بعد أي سنهد بني سكبول gila asakal ma ay sadaka ni batten do jango sa wada ma jar kabri ma malaika aji ngari munkare wonde ke ngari tan sadaka jar ko job de akide ma kala ko be kali sadaka jam en on tagal kabri gal simi gumti ma gadari ma yaso alaka kala sam jogata wi dara a droit et waga bangi kala sadaka dara ko regal on ko sadaka non woni liggey sadaka hujja e bi adam lutti kat o yima wasabru munyal diya on ko dum daniri dum annora mawdo ko daniri ambara bi family وأن الضياء ما كان نوره من ذاته كالشمس والنور كما كان من غيره فهم كلهم دليل كلهم جل والقرآن نون حجة لك ونندم حجة لك حجة جنغون أو عليك والله حجة جنغون أي القرآن مجيد أو ساجنجيب ها أباني أفهم القرآن هالكو أدريم هاتيدي أقول لي القرآن يمري وقلكو أو في القرآن هي وقفه جنغ القرآن درس بي جومم o mattude ma ko modde vraiment ko amin kawti kala ko mbimi yo wat o wadat kala ko mbimi daccu ko pat be nyaagi ma naw ko Allah wattata ko bul naw ma aljanna yalla danduna jangi qur'an ha bayi a hibbi deftar ma a jokki adaje bidaje abade bidda fitaji ay wadda kala ko bel fitana ma jango so jehi ton qur'an ko kabti no Allah beto qur'an beto Allah o ordo mattude ma on fi ma ha nyamdi mo say mawdo mi halni bo dum do mojjani do wop kanko wi kanko tebi yimbe wa dum do sen fi ma haw jagge ko joni nane joni monata de qur'an sa jangi gandal ngal ha awani ko tele geddi kutorda qur'an o qur'an wona sans ma wona nafor ma dal akhir caloda kutorda dem wontan ma buddi de loji fi ma handa kaddi e jokko ya o wi kadi kullu nas kala goto e yimbe be fof so fini yakhdu ina dawa goto fo so fini jogi dawol gol dawata enen fof non fa ba'i'u nafsuhu kadi goto fo kadi ko jeeydo fitanu mum famide jeeydo fitanu ay fa yabi'u nafsuhu walakin minhum man yabi'uha fi mardatillah goto fo so fini ko yeeyi fitanu mum en hen non jeeydo fitanu mum taw yeeyude ko welede Allah won jeeydo adun won goto fo so dawi so fini won dawol gol dawi te ko yeeyi fitanu joni non e baddi tacce didi ena ton fa mu'tiquha dimdin do fittano mum e jaygol nin ton aw muduga walla kanko fittano mum ton won dalil ha tiidi daro kadi sota fittano ma jaygi won dalil jabal mo dem wada ko moddi de wakko ko boni on sota fittano ma nata jaygi on nawando aljanna yalla watere ben goddo kanum de fini fof kono dawata ne bone hirdo e bone dawa e bone hirdo e bone ha mayra non ya jaygi fini tan pinde fon jogi goddo daw ya daw kon dawde dawol dimdin gol fittani عن عثمان عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تبضع فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت أظفاره من تحت أظفاره دول بالروح أبرام قال سيدنا عثمان وجدتك النبي من صلى الله عليه وسلم قال النبي من تبضع كلمة سلجني فأحسن الوضوء أو مدين سلج ما كتمين أن وسلج دبر سلج ما يعني جب لوت لا بتدريفه أقول لك سلج سنة جوجل مدين كما غيرها غوغا النفور غوغا waɗo ɗo tan ni tan labtade fof ɗo taw ɗo leɗɗon sellani no fotano manki labode nofuɗo ha nofuɗo jadini ɗo ha ɗo ɗum ɗo kinɗe muɓɓa guite maɗe muɓɓa toni maɗe o muɓɓa guite maɗe waɗani kiɗe maɗe ɗum fof ko hañum salle ko mamadou woɓɓe kadi so baɗini tan ay ɗo hewan leppude ɗo kadi ma watte hakkille ɗo ni batta ni a hetto fof ha ma ɗo fof koye codduɗi kadi woɓɓe gonɗa ko mbaɗa ni tan jiya ɗo fof tawa lepani waɗɗani ni sen mbaɗa tawa goto a toppete ɗum ɗo fof ni a foto o wi ko sa salliginima a moƴƴini salligi noon o wiide sa salligima a moƴƴinani an a tawaka ko hante ɗo a mbatten hakkillaji mon e on o wi on mo salligini o moƴƴini salligi makko harajata yalta o yalta haɗayahu goofi makko ɗi jalta min jasete ɓanndu makko hatta tahruja ha yalta min tahti azfarihi hay less cegineji makko par ce que mo loto juɗɗe ni ndiyam ɗam simtirni hay bakkatuji gonnoɗi ɗo e less cegineji fof yaltata yaada ndiyam e fof tan wona a laaɓi ceɗo a laaɓi e tuunde jiyetoni ɗi e tuunde nde yiyata so bakkat tuunde ga yiyata hay ndinne looto tuunde kadi gonnoɗe tuunde ɗi kadi sam e jokken wona ko ɗo woni ndiwɗe ne joni en duttinima diwlde e jokken mbiɗen so neɗɗo salliginima hoynima to asman
وهذه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله دم الجنة جاءت دفع مدتي وأنا كان جون وي أريري بايا قط ترمذي بيت دون وي بيدا هن اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين بس أسأل لي ما أقصني أبي أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وتوضح بي وحده وبين بيده اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين وكان بيده لكن سعيد بيدا سعيد بنا لكن سعيد سواي تبي سواي كان بيدا دنيا بنا فرتك اللهم يا الله اجعلني يا بدم من التوابين جبنا بتوبي وجعلني يا ودم من المتطهرين إلى بنا بكر سبنت أنا بعد بنان ويافنا ويافي بيدا يافمي ليدي بيدا ميافي كون يافمي يافك تمن هولي ñande no wadi dakar no amrani inde mak won takano do won ñam million ngaji nangam wala milliard yu nangam de poussière heewi tan musiddo takko do yimo yaafno ngala yaafa nan ñande dakar famille nek neddo yidi ko so wi jaafude kam biya mi jaafi dum nan ñaagiɗa ko Allah ya wattuma e waɗoɓe ko boni so tawi jaafnima jaafe kadi yo Allah wattuma kadi e laɓɓinteɓe bakatuji min yalla waɗane noon enen kadi famille seker moy dañi dañi ko hadis ko وفي كدي أن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من تمتع على طهر كتب له 10 حسنات رواه أبو داود والترمذي عبد الله بن عمر رضي الله عنه يتبع عن النبي صلى الله عليه وسلم ومن تمتع النبي كلام سليغني على طهر دولا بل on بهستتني on بهستتني كتب ما بين له ونم 10 حسنات مجري سبع andi kasiringol ha paamen kasiringol a joni a jogino salli salli fana tisbar yonti a salli gima ari a juli tisbar a reeni salligo ha takosani yoni o bonani jeeɗa kadi battuɗa e makko salligo tawa tawi yakida yewte ana ko ya tan calliginɗa bowolɗo garɗa ɗum wiyete kestitingol wa amma a yeehi a taƴi duhol ka bonnul anka ka garɗa ko wattoyde an salli ko lanci hala battuɗo keso mbaɗɗa e wattude ma ha kestiningol eyi ɗum kadi ko paamiren noon kestiningol biyetengol ɗo ngol ko tawa aɗa jogi salligi ma takkosan yonti aɗa wawi umma tan juuɗa kono haɗani kadi jaaɗa mbaɗɗa salli ko tawa taroyaki de a yaltoyande a batta yaltane ma an tan teƴƴete salli ko fawto dow salli kom joguinɗa ɗum kadi ko moƴƴere mawde a dañat moƴƴereji sabu so wiyama hasanatu noon hasanatu ko moƴƴere dese wade kono andi enen aduna ga so wiyama joni dollar kalis kew mbuɗo dollar go tan kadi temedere capanɗe wonata walla euro mbuɗo goto euro ko temedere naggam wonata ɗum kalis ay tuuɗi koɓe ne pooli hasanatu noon ko kalis Allah ko halisu lahara hasanatu ne wecce ko heewi ne wecce ko heewi allahumma salli ala sayyidina muhammad andaɓe damangal kadi gasi janggo paɗen koye ñawaji ɗiƴƴi ñawaji ndiyam en